En njetti Geno, Geno jurmotooɗo, jurmitooɗo. En njuule Muhammadu, nulaaɗo makko. Nulaaɗo yettini nulal mum, haydara ŋakkinaani. Nulaaɗo men mo njamirɗen yen njuul e kala sahaa. En njetti jinnaaɓe men, neene e baaba, wonɓe sababu garal men e o aduna. En njetti seernaaɓe men, anndinɓe en o diine. En njetti ardiiɓe en to bannge aada e ardiiɓe en to bannge ɗe dente. Buuɗal yurmeende so ferii feeñii, feeñi e nde winndere. Moni fof ɗuwo e ngal buuɗal yurmeende, ɗuwo e yurmeende ngal buuɗal yurmeende, buuɗal yurmeende jaadungal e ɓataake yurmeende, ɓataake men alhamisa, hono no keewɗen waɗde kala ñalawma alhamisa. Eɗen keewi kala mo soomti ɓataake alhamisa, ɓataake buuɗal yurmeende. Ene heewi tawde heen ko faate wasiyaaji, ko faate cellal ɓalli, musiɓɓam tedduɓe. Nde won noon, ko cellal woni afo kala ngalu. Cellal woni afo kala ngalu, kono kadi ko laaɓal woni afo cellal, musiɓɓe tedduɓe. Cellal waawaa haaleede gaa gaa laaɓal haalaaka. Cellal waawaa dañeede gaa gaa laaɓal dañaaka. Nde won noon, hay sinno ko gaañannde njogiɗaa, so a yettiima to docteur, ko adii komo waɗa médicament ji e gaañannde, komo safra gaañannde nde, o ƴettata ko alcool makko, o ƴetta wiro makko en mbella coton, o ƴetta gaŋŋuuji makko, o waɗa gaŋŋuuji e juuɗe makko. Musiɓɓe tedduɓe, o ƴetta sisooje, taw sisooje juuɗe, o nanngira coton o walla wiro ngo, o lawƴa gaañannde nde haa laaɓa, haa laaɓa. Ko adii komo ñoota nde, walla ko adii komo waɗa heen médicament ji, musiɓɓe tedduɓe. Nde won noon, so o ƴetti médicament ji, o waɗi e gaañannde he, tata ko gaañannde nde waɗi microbe aji keewɗi. Haydara alaa ko nganndanɗaa hoore maaɗa, médicament ji ɗi mbaawaani gaañannde ɗoon, gaañannde nde laaɓaani. Ndeke en nganndi cellal, neɗɗo waawaa dañde cellal gaa gaa laaɓal alaa. Ɗum noon, no keewɗen waɗde e kala sahaa, e ko Allah yamiri en, yen mbat, yen mbaajondir e kala sahaa, yen kirjondir e koye men kala sahaa, ko ɗum woni ko ngonɗen waɗde, ko wasiyaade banndiraaɓe yo tinno, yo tinno e laaɓal. Tinnoɗen e laaɓal, ko laaɓal woni huunde pop. Ko laaɓal woni huunde pop, musiɓɓe tedduɓe. So neɗɗo laaɓaani, haydara alaa ko feewi e geɗe muɗum. So neɗɗo laaɓaani, sellataa. So neɗɗo laaɓaani, uurataa. So neɗɗo laaɓaani, musiɓɓe tedduɓe, hay ñaamde mum yimɓe ne nefa. Nde won noon, Pulaar ne heewi wiide, yii pullo cippa kosam mum. Yii pullo cippa kosam mum, gayni Pulaar, Pulaar o gayni to bannge laaɓal haa laaɓi, haa wi cer. Nde won noon, so a tawii neɗɗo ne jiimi e ñaamde, buubi ne ɓoka e ñaamde makko, so a yii neɗɗo ne tunwi juuɗe mum, ne tunwi ɓanndu mum, ne tunwi ene jiimi e ñaamde, ene ñaama, so wonaa ɓuri ronkude a yiɗaa ñaamde nde ñaamde, walla tawa mbaɗa kono wayni. Ɗum noon, musiɓɓam tedduɓe, toppitoɗen laaɓal. So mbaɗa haala laaɓal, toujours mbaɗa waɗa insisté e dow rewɓe, dow banndiraaɓe rewɓe. Yoga e yimɓe ne mbiya laaɓal kay waƴaaka debbo, waƴaaka gorko, aha. Kono kadi nde won noon ko kamɓe laɓɓinta laaɓal, waƴaaka debbo, waƴaaka gorko. Kono e nder société men o heewi, so neɗɗo ɓoorni huunde ko laaɓi, So ari o ɓorta, wooda so joƴƴini, o arto tawa ne laɓɓina haa laaɓi, wona kanko lawƴi, wona miñi ko gorko, wona mawni ko gorko laɓɓini ɗum. Laɓɓinta ɗum ma woni ko ɓiyiɓe debbo, walla miñiɓe debbo, baniɓe debbo, walla joom suudu maɓɓe. Heewi to yimɓe ñaami e kaake ngayni ɗacci, kaake lawƴe haa laaɓa mofte, barmeeji lawƴe haa laaɓa mofte ko rewɓe. Ndeke en nganndi kala so laaɓal haala e société men o, hakkillaaji men ene ngona e rewɓe. Kadi kala mo Allah rokki chance, o dañi debbo laaɓɗo, yo anndu o malaama, sabu debbo so laaɓi fof laaɓat. Ko debbo waawi laaɓnude galle, wona gorko. Gorko ne waawi welnude galle, gorko ne waawi ñaantude galle, gorko ne waawi soodde matériel. Kono ɗoon o dañaani debbo laaɓɗo, baawɗo toppitaade ɗum, musidɓe tedduɓe. Wayi kono ƴettude defte haa heewa, kala fannu ndimda e dimngal pawa e mbabba, ɗacca mbabba ba yooya. Ndeke mbabba ba annda valeur defte ɗe, annda nafoore defte ɗe, annda nafoore dimngal ko rimda e maggal ko. Wadde sa dañi debbo, sa dañi cuddiɗo, ka joom kaake, ka jontaɗo, nde pinɗa fof aɗa sooda matériel uji, aɗa sooda tappiiji, aɗa sooda fotoyaji, aɗa sooda armoire uji, aɗa sooda téléji. E saha fof aɗa pentiraji e huɓere maɗa, so tawi debbo laaɓani ma artu, tawa diƴƴe ene ndufe, tappiiji ene luuɓa, ma taw fotoyaji ene leppi, kala joɗotoɗo ma ardina junngo, ma ar salon tawa tekke sukaaɓe ene cari partout, ma ar galle tawa koppuji jardaɗi kafe walla so sukaaɓe ñamno ene ngoppi buuɓi ene ɓoko ɗon. Musidɓe tedduɓe, laaɓal ko debbo. Wasiya men to bannge laaɓal, mbasiɗen banndiraaɓe men rewɓe eno kewɗen waɗde e kala sahaa yo toppito nokkuuji men. Laaɓal haa teŋti e laaɓal nder cuisine woni defirdu. Ɓe laɓɓina ko ɓe ñaaminta yimɓe. Kala nde ɓe laɓɓinta ko geɗe ñaameteeɗe, ko wayno légume, ko wayno fruit ji, nde lawƴete haa laaɓa. Kamɓe ne caggal nde ɓe ngarti jeere, ko adii ko joomum ne feewa e liɗɗi mum, walla ko joomum ne faya tew mum ne taƴa. Eɗen ñaagi banndiraaɓe nde joomum lawƴa soodoto juuɗe mum haa laaɓa, soodoro sabunde. O ƴeewa torson makko laaɓɗo cer, o momtira juuɗe ɗe haa ndiyam ɗam laaɓa, o faya e liɗɗi makko, o fewna liɗɗi ɗi haa laaɓa. O ƴeewa to hidi seeɗa tawa to alaa nganndanɗaa hoore maɗa buubi, walla o ƴeewa ko hippi e liɗɗi makko walla e tew makko buubi mbasa ɓukkude heen. O toppito ñaamde makko, o defa ɗum haa ɓennda, o defira no moƴƴi. O wasa hebbinde heen lamma lamma, o wasa hebbinde heen haaɗa haaɗa. O defa haa feewa, ñamri feewa, ñaamɗo fof welto heen, ñaamɗo fof kadi daña heen cellal, musidɓe tedduɓe. O wasa hebbinde heen lammo lammo, o wasa hebbinde heen geɗe keewɗe ko wayno ajaaji, kirmesinaaji. Ɗum kadi ene adda rafiiji keewɗi faade e ɓeen ñaamooɓe, musidɓe tedduɓe. Nde toppitoɗen taaroɗe men, taaroɗe so yimɓe pini subaka yo taaroɗe lawƴe haa laaɓa. Yo ñalawma yo taaroɗe lawƴe haa laaɓa, haa e oɗo, haa teŋti kadi e oɗo sahaa jooni, musidɓe tedduɓe. En njii hannde ko yiyatɗen e gure teeru, hannde watti yiyeede e gure men. E kala galle hannde walla kala maaɗo hannde ene waɗa taarodde nder suudu mum, woni ko wiyetee douche interne. Douche-uji interne ɗi, banndiraaɓe, yo tinno, yo lawƴi haa laaɓa. Nde won noon, ngownoɗen adan ko douche-uji externe, woni taaroɗe kabinaaji boowal. Hay kabine boowal ne, sa naati galle, ma yi kabina, tawa njiiɗa kabina ko to ɓuri woɗɗude e galle, ko to ɓuri wonde lobbude e galle. Musidɓe tedduɓe, tawa henndu mum ruttataako e yimɓe. So on ƴeewi kadi, hay waɗooɓe kabinaaji, eɓe nganndi nokku mo ɓe mbaɗata kabinaaji, tawa nganndanɗaa hoore ma to henndu ummiima toon tan, fayi ko caggal wuro walla caggal galle, wona henndu ruttitoondu e nder galle, musiɓɓam tedduɓe. Ɗum noon, tinnoɗen e laaɓal, so douche waɗaama nder suudu, waɗaama nder galle, douche waɗaama nder suudu, woni douche externe. E waɗi douche-uji kadi koye nder huɓeere watte, tawa ko douche-uji public, mais ko nder huɓeere he woni. Ɗin douche-uji fof ne foti toppiteede laaɓa. Ɗi mbaɗe ko wiyetee produit ji, tawa ko produit ji kaɗooji odeur artude. Fosuji majji boowal mbaɗe nde tuyau d'aération, taw ko gandanɗa hoore maɗa hendu fosuji ɗi ruttata ko, tawa hendu fosuji ɗi ko boowal tan fayi. Kala mo waɗani on tuyau e douche mum, yo andu so nguleyki waɗi hendu ndu ko ruttoto ndu nder huɓere makko, musidɓe tedduɓe. Heewi to natɗa e nde ɗo huɓere, ene ma ha yooɗi naata e mayre. Sa yettima keppa ko gonata ɗon, jalta taw hendu bondu woni hen. Kadi gandon bandiraɓe, kamɓe wonɓe kuɓeje ɓe, so jomum wowi hendu bondu, wowi hankkadi kala saaha hendu bondu ndu ne ara e mum, hayso o woni e nder huɓere he, hayso huɓere nde ne luuɓa, taroɗe ne luuɓa, o teskitta ko, ma neɗɗo ara koɗo so yettima ko on tigi teskoto huɓere nde, teskoto galle ɗen, odeur mettude nana e huɓere he. Ko ɗum waɗi jiya jomum ne salmodire, ene wayno ŋañotoɗo kine mum ni, ene salmodire, ene lemo, ene salmodire, ene haaɓi, taw ko kineli bonɗi, kineli taroɗe ɗo duttora e makko, musidɓe tedduɓe. So yimɓe pelliti wadde taroɗe nder suudu, woni taroɗe externe, yo taroɗe toppiti tigi tigi, wona taroɗe boowal ni, sabu taroɗe men boowal ne saɗi, so jiiɗa taroɗe fetta walla lawƴa. Taroɗe nder suudu noon foti nangirede, kono comme cuisine ni, no cuisine lawƴirte e kala saaha, e kala saaha ne foti lawƴede, waɗe produit ji ha yooɗa. Dendagal gueɗe mbaɗat heede toon lawƴede, mbasa hewde liggi liggi, wona tubaji, wona comci tunwuɗi, tarbetaji fof wasa wonde nder tarodde, tarodde wona libre. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum addanta en heɓde cellal ha no jiɗirɗen ni, kuɓeje men mbasa lubde, cuuɗi men mbasa sorɓude, musidɓe tedduɓe. So ɗum ɓenni, eɗen mbasiyo yimɓe to banggue ñamanteri. Nde won noon ñamanteri mbiɗen gueɗe kewɗe ene heeɓe ñamanteri taw ko cellal, kono noon kadi rafiji kewɗi ene keeɓe e ñamanteri he. Ko ardi fof no mbiɗen ni, so neɗɗo ñaama, yo ñaam ñamri ko wiyete aliment sain. So nani aliment sain noon woni ñamri sellundi, ñamri noon aliment sain woni aliment équilibré, tawa ko ñamri gandanɗa hoore maɗa fotondirndi. So wiyama équilibré no woni ko wona, tawa wona ñamri ndi, tawa wona haaɗa haaɗo o ɓuuri hen hewde, wona lamma lamma o ɓuuri hen hewde, wona nebam ɓuuri hen hewde, wona sukara ɓuuri hen hewde. Tawa kala ko neɗɗo ɗeɗo gueɗe ɗe kalɗen, tawa gueɗe ɗe fof ko kakindiɗe e ko ñamri he, tawa ala gueɗel ɓurtingel gueɗel keddingel ngel, musidɓe tedduɓe. Ñamen ñamri taw ko ñamri sain, ñamri sellundi, taw ko ñamri addunori neɗɗo neɗɗo heɓata e mum vitamine. Nde won noon ko ñameten ko ɓalli men ne waɗi cellule aji, cellule aji ɗi noon gandanɗa hoore maɗa ko vitamine ɗi nguuri. Heewi to neɗɗo jiime super ñamri walla tasa ñamri, o ñaama ha reedu ndu wiya muccat ha o ronka fofde. Tawa gandanɗa hoore maɗa ko woni vitamine e ñamri ndi ko ala no wayi, ala no foti wawa jogade mo. Ɗum waɗi ko jiyata saaha fof neɗɗo ne wiya ne jogui manque de vitamine, walla ne wiya ne jogui ko cukalel wiya ko malnutrition, wonde malnutrition woni gandanɗa hoore maɗa ɓandu maggel ene manque vitamine. Malnutrition noon, sukaɓe wiyeteɓe malnutrition firtani tan cukalel poñgel, neɗɗo ne wawi ɓuttidde taw wonde malnutrition, neɗɗo ne wawi fojde taw wondani malnutrition. Musidɓe tedduɓe, ñamen ñamri équilibré, ganden ko ñamaten. Ñamri kadi yo waɗ waktuji ɗi ñamete. Neɗɗo salo ŋoɓade kala saaha. Ñamde kala saaha, neɗɗo kala mo jiiɗa kala saaha ne ñaama. Musidɓe tedduɓe, ene adda rafiji kewɗi. Yo yimɓe toppito, ganda heure uji ñamata. Neɗɗo foti jogade ko waktuji ñamata. Waktuji ne waɗi waktuji ñamateɗi. Ene waɗi ñalawma, ene waɗi waktuji tati ɓurɗi moƴƴude, taw ko waktuji ñamateɗi, waktuji gandaɗi, ko wiyete les heures de repas, woni waktuji ñamateɗi. Ɗin woni, musidɓe tedduɓe, ko adi fof ko kasitari caggal nde neɗɗo fini subaka, o waɗa kasitari makko. Ala fof ñamri e aduna ɓurndi wadde vitamine, ɓurndi wadde important. Ala fof ñamri ɓurndi wadde important, ɓurndi hewde nafoore e cellal neɗɗo, ha fote ñamri ko wiyete kasitari, woni ko ɓe mbiyata déjeuner. Kasitari, eɗen belsindi kasitari, kono yo yimɓe gandu kasitari kala ko ne ñamata e aduna, yo andu kasitari ɓuri hewde fayida, ko kasitari ɓuri hewde cellal e neɗɗo, ha tengti kadi e sukaɓe. So ɗon teski ko wayno tuubakooɓe, ko wayno walla leƴƴi keddiiɗi, oɗon njiya joomum en subaka law, ngadda ngeɗon ko wayno fruit en, ko wayno jus de fruit en, ko wayno kosemeeje, ko wayno de confiture, e ngeɗon taw ko nganndanɗaa hoore maaɗa ngeɗon keewkon fayida, keewkon vitamine. Sahaa ni kono comme peut-être no yawɗon tokson ni, tawa ko vitamine aji woni heen. Ɓe mbaɗa, ɓe joƴƴina sukaaɓe ɓe, ɓe mballa sukaaɓe ɓe kaccito haa deedi ɗi keewa, walla ɓe mballa sukaaɓe ɓe kaccito kastaari wanndi fayida. Ko adii ko joomum e dawa mburu mum, waɗe heen chocolat seeɗa, waɗe heen confiture yel seeɗa. Musidɓe tedduɓe, joomum en ñaama, mawɓe ɓe ene sahaa njiya ɓe kastaari maɓɓe, tawa ko kosam maɓɓe ɓe njarata, walla ko geɗe paayidinɗe ɓe ñaamata, tawa wonaa nganndanɗaa hoore maaɗa ƴettude kaftaral haa heewa, loowe kafe haa heewa, loowe suukara haa heewa, waɗe kosam haa heewa, moni fof ƴetta kuppungel mum mburu, taƴa mburu mbeddoɗaa e nder kafe, fiya haa reedu ma niɓɓiɗa. Musidɓe tedduɓe, wonaa ɗum woni kastaari. Eɗen njogii geɗe men. Abdoulaye Sarr, balɗe ñande ɗo addini en ɗo, holli en ɗo hennene, kastaari, ceŋle makka, tawa ko ceŋle cewɗe. Eɗen njogii gaweeje men ko wayno ndemiri, eɗen mbaawi waɗde karawaaji men, eɗen mbaawi waɗde nganndanɗaa hoore maaɗa, tawa ko geɗe men ɗe nganndanɗaa hoore maaɗa ko wayno céréales keewɗe vitamine, tawa kadi wonaa geɗe moftaaɗe ko ɓooyi, wonaa geɗe ummiiɗe to ɓooyi, wonaa supermarché ji ɗi itta, wonaa des boîtes de conserve, ko geɗe men naturel. Musidɓe tedduɓe, neɗɗo waɗa kastaari mum haa reedu mum heewa, haccito tawa ko haccitaade wonde vitamine, tawa ene waawi jogaade ɗum ɗoon to gayni haccitaade, wona mawɗo o, wona cukalel o, cukalel ngel, so joomum waawi yo haccito haa reedu mum niɓɓiɗa, yo haccito nganndanɗaa hoore maaɗa tawa ko haccitaade wonde fayida, ndiin kastaari tawa ene waawi jogaade mo haa 13 heures walla haa tisbaar juule woni haa waktu bottaari, tawa haydara alaa ko memi. Bottaari ne, joomum seɗa ñaama, yo ñaam bottaari, tawa kadi ko bottaari équilibré. Seɗen mbaawi waɗde kadi e kala sahaa mbaylen ñamrinteeri men. Heewi to ngarɗaa e galle, du 1er janvier au 31 décembre, tawa ñande fof ko maaroji yimɓe ñaamata. Allah ne seedi Vietnam, ko toon maaro ɓuri waawde remeede. So tawii a wii ɓe aɗa ñaama maaro ñande fof, ɓe mbiyata ko wonaa goonga, neɗɗo waawaa ñaamde maaro ñande fof. Ɓe mbiyata ko neɗɗo waawaa ñaamde maaro ko ɓuri laabi tati e yontere. Enen noon eɗen ñaama maaro ñande pop. Ko ɗum waɗi kala mo njiiɗaa ne wonde constipation, kala mo njiiɗaa ɓanndu mum nana hari, kala mo njiiɗaa nana yorini wi kos. Yo yimɓe mbaɗ nganndanɗaa hoore maaɗa varié. Ko adii maaro eɗen ñaamanno, eɗen nguurno. Sen njii mawɓe men nden ko adii ne ñaamanno maaro ne celluno. Kono hannde kala mo njiiɗaa nana ñawi wi bof, haa teŋti ɗiɗo maaroji. Ɗiɗo maaroji biyeteeɗi maaro riz parfumé, hay gooto anndaa ko ɗi peewnira, hay gooto anndaa produit parfumé gonɗo e majji o. Eɗen njogii maaroji men tawa ko maaroji men ɗi ndemeten e parcelle aji men, tawa nganndanɗaa hoore maaɗa ko maaroji men ɗi ngannduɗen ko enen ndemi ɗi, waɗaaka hay produit gooto. Musidɓe tedduɓe, sen mbaawi toppitaade maaroji men, ñaamen maaroji men, tawa kadi e kala sahaa eɗen njilla heen, eɗen mbayla ñaminteeri ndi, eɗen mbaɗa sahaa ñiheeje, eɗen mbaɗa sahaa suppu kanje, suppu kanje, yo yimɓe mbaɗ feere toppito suppu kanje. Suppu kanje, kala ko wiyetee gombo, kala to kanje ngoni, ko huunde heewnde fayida, ko huunde welnde waɗde digéré, ko huunde nganndanɗaa hoore maaɗa kadi ene heccitina reedu, ene haɗa constipation, ene lawƴa reedu haa laaɓa, ene heewi vitamine kadi, kanje ene heewi vitamine. Yo yimɓe ñaam sahaa suppu kanje, sahaa yimɓe mbaɗa maafe, sahaa yimɓe mbaɗa ñiiri, sahaa nganndanɗaa ko mandu to e maaro. Tawa wonaa ñande pop maaro, wonaa ñande pop maaro, yo neɗɗo change aliment, musidɓe tedduɓe. Change de bottaari alaa ko ɓurɗo waɗde fayida. Yimɓe toppito légumeaji heewi to ngarɗaa e ma bottaari, tawa yimɓe cigi ko bottaari haa laaɓa, tawa taasa ne heddi, tawa heddi heen ko fruit, légumeaji keddi heen. Légumeaji fotaani heddaade taasa. Légumeaji neɗɗo fotaani ñaamirde, légume ne weli. Légume neɗɗo ñaamirta ɗum kene heewe cellal. Haa teŋti e geɗe ɗiɗi keewɗe yaweede. Kala nde ngarɗaa e taasa, ma taw bottaari, ma taw geɗe ɗiɗi ne keddi, ma taw ko wiyetee nawe ene heddi ñaamaaka, ma taw ko wiyetee puloog woni ñambi ene heddi ñaamaaka. Ɗee ɗoo geɗe ɗe goppateeɗe, cakkiteeɗe ñaameede, alaa ko fota e majje heewde vitamine, alaa ko fota e majje moƴƴude e cellal ɓalli. Donc yo yimɓe toppito ɗeen geɗe hoto mbelsinde ɗe, yo yimɓe ñaam légumeaji ɗi, yo yimɓe ñaamde légumeaji ɗi e maaroji ɗi, sene heddoya to ko maaroji ɗi keddoro. Kono noon, musidɓe tedduɓe, légumeaji potaani heddaade, liɗɗi potaani heddaade, sene heddoya to ko maaro heddi. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, toppitoɗen bottaaji men, ñaamen ñamanteeri baɗɗi fayida. Hiraande, so neɗɗo ne ñaama hiraande, kala baawɗo woppude hiraande, haydara alaa ko bonnanta ɗum. So a waawaa woppude hiraande, tinnoɗen. Kiraaɗe yimɓe heewɓe cikkata ma to joomum sakkinaani hiraande, ko baasal heɓi ɗum ɗoon. So neɗɗo waawa woppude hiraande, yo tinno, yo ñaam, nganndanɗaa hoore ma taw ko ñaamde hoyndi, wonaa ñaamde fayndi no feewi, wonaa ñaamri nganndanɗaa hoore maaɗa heewndi nebam, wonaa ñaamri heewndi vitamine, sabi rafiiji keewɗi keɓetee koye hiraande. Alaa fof ko ɓuri bonde ñaama haa gayna lelo. Alaa fof ko ɓuri bonde ñaama haa gayna lelo. Donc, docteur ɓe mbaɗi wittooji mumen, ɓe tawi kala ñama ko ñalawma ko neɗɗo ñaama, kala waktu ñaamateeɗo e ñalawma ko ñamri jamma ɓuri bonde. Kala ko ñaametee e ñalawma ko ñamri jamma woni hiraande ɓuri bonde. E noon cikkaten, soɗen teski kala galleeji patron eɓe, kañumen ɓuri fayde kiraaɗe. Kala galleeji patron eɓe, so a naati ma tawa kadi galleeji ɓuri heewde rafiiji, tawa kadi ko rafiiji kulɓiniiɗi, tawa ko rafiiji nganndanɗaa hoore maaɗa kulɓiniiɗi, rafiiji mettuɗi cafrude, rafiiji namduɗi kaalis haa heewi. Ɗum waɗi hannde kala galle ɓurɗo jogaade, ma taw ko ɓeen ɓuri rafeede. Nde won noon koye alimentation o, ñamanteeri maɓɓe he, ko heen ɓe keɓata rafiiji keewɗi. Joomum ne luwo, ene luko, ene sikka mataw ko patronaagal, ene sikka asmaan ne waɗi wuddere, ene ɗawa yimɓe, e nganndanɗaa hoore maaɗa ene ɗumñina, tawa anndaa woni koye loofde rafiiji e nder ɓanndu mum, musidɓe tedduɓe. Toppitoɗen ñamanteeri meɗen, surtout waktuuji jamma ɗi, so neɗɗo ene waawi ñaamde quelque chose de léger, huunde tawa ko huunde hoynde seeɗa, ñamanteeri hoynde seeɗa, tawa kadi ko seeɗa ñaamɗa. Chinois gooto o wii, saɗa ñaama subaka, saɗa haccito subaka, o wii haccito ɗon comme roi haccitorto ni. O wii saɗa watto, o wii wattoro no neɗɗo hakkundeejo ni, mo wonaa miskin Allah, mo wonaa baasɗo, no wattorto ni. O wii hiraande, kala galle ma hiraande ya hirto no jaltoɗo ni. No jalotooɗo hirtorto ni, miskin Allah, jalotooɗo mo waawanaa hoore mum no ñaamirta jamma ni, o wiya ñaamir noon, so a ñaamiri noon ma sellu. Ndeke en paami tigi ɗiɗo waktuuji tati ñaamateeɗi, ndentoɗen waktuuji keddiiɗi ɗi, ŋoɓaade hakkunde mumen, musidɓe tedduɓe, ma en ngartu jooni e lefol men ɗiɗaɓol, njokkiten yewtere men. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa. Catal heblo sukaaɓe Afrika e denndaangal renndooji men, jam Allah waale mon. Buuɗal yurmeende so ferii feeñi, feeñande e winndere. Eno mbiɗen kala alkamisa, eɗen keewi addude yewtere men, tawa ko yewtere ko faati e cellal ɓalli. Yewtere cellal ɓalli, mbiɗen hannde keɗen mbasiyo yimɓe to bannge laaɓal, eɗen mbasiyo yimɓe to bannge ñamanteeri men, to bannge ko ñaamaten. Nde won noon no mbiɗen ni, e rafiiji keewɗi ene heɓo tawa ko laasde laaɓde, waasde toppitaade laaɓal addata ɗum. Rafiiji keewɗi ene keɓe kadi, musidɓe tedduɓe, tawa ko to bannge ñamanteeri. En kaali, en mbi sen teskiima, ma en taw galleeji patron eɓe, wiyeteeɓe patron eɓe, galleeji wiyeteeɓe jogiiɓe, ma on taw ko nder ɗiin galleeji rafiiji keewɗi tawetee, ma on taw e nder ɗiin galleeji ko heen ko wiyetee diabète ɓuri heewde, ma on taw e nder ɗiin galleeji ko heen ko wiyetee tension ɓuri heewde, ma on taw e nder ɗiin galleeji ko heen yimɓe wiyeteeɓe myope en ɓuri heewde. Sabu heewi to njiiɗon ɓinngel patron walla ɓiɓɓe patron eɓe mo njiiɗa fof, sene dawa dawnetee koye oto, sene janngoya koye oto nawetee, sene artoya koye oto artirtee. Njiya cukalel tokosel ne yaara duuɓi 5, duuɓi 6, ene waɗi lone, tawa ko lone myope yiyata ɗum, ne yiyee miskineeɓe, kono ɓuri heewde ko ɓiɓɓe patron eɓe. Nde won noon, musidɓe tedduɓe, ko ñamanteeri e nganndanɗaa hoore maaɗa e geɗe keewɗe nguurdameeje maɓɓe addata ɗum. Ɗum noon, mbatten hakkillaaji e wasiyaaji ndokkuɗen ɗo, surtout to bannge ñamanteeri. Mbiɗen kala neɗɗo subaka yo hakkito no kaccitaari roi ni, roi woni nganndanɗaa hoore maaɗa, mawɗo, no comme président ni, yo hakkito kaccitaari président. So waktu bottaari, ya wottoro no neɗɗo moyen ni, woni mo wonaa miskin Allah, mo wonaa baasɗo, saɗa hirto jamma, hirto hiraande miskin Allah, walla hirto hiraande jelotooɗo, woni saɗa ñaama jamma, ñaam geɗe ɗe wonaa geɗe payɗe. Heewi to ngarɗen galleeji patron eɓe, tawen kiraaɗe maɓɓe ko tebbuɗi, tawen kiraaɗe maɓɓe ko suppuuji, tawen kiraaɗe maɓɓe ko nebameeje keewɗe, tawen kiraaɗe maɓɓe nganndanɗaa hoore ma ko ñaameeje tedduɗe. Musidɓe tedduɓe, joomum fiya ɗum haa reedu mum wiya muccata. Kadi lelo wonaa huunde waɗaande recommandé, wonaa huunde moƴƴere. Ɗum noon, mbatten hakkillaaji. So neɗɗo waawi hiraande mum, hay so ko laccal seeɗa, mbaɗa heen kosomal seeɗa, ñaama gobule maaɗa, ñaama no lelorɗa, njara potuji pot ma ndiyam ko adii kadi lelo. Musidɓe tedduɓe, haydara alaa ko bonantuma. So a fini subaka ma, kaccitoɗa kaccitaari wandi fayida, ko question d'habitude. So neɗɗo woniri noon hoore mum, ko noon mbiɗen kadi yo yimɓe ndento ŋoɓade hakkunde heure ñamde e heure ñamde. Kala neɗɗo ɓurɗo famɗude ŋoɓede ko ŋoɓoto, on neɗɗo ɓuri sellude. Kala neɗɗo mo jiiɗa ɗo fof to ñaama, kala no jiiɗa hunuko nana alɓo. Kala so wirti biskit sooda, so wirti gerte ƴakka, so wirti mburu sooda, musidɓe tedduɓe, joomum wonta cillo o, joomum sellata, wawata sellude. Ɗum noon mbattinen hakkillaji. So ɗum ɓenni, eɗen jiiɗi haalde seeɗa to bangge hunuko. To bangge hunuko noon, sen kaali hunuko, ma en kaal fannuji ɗiɗi fof, ɗi jiɗɗen ɗi gonɗen haalde ɗo, walla ma en gandu koɗi jokkodirɗi. So neɗɗo haali hunuko, ma haal laaɓal, ma haal cellal. Nde wonon hunuko, kala hunuko ko toppitaka, hunuko ko laaɓata, hunuko so laaɓani luuɓat. Kala hunuko ko toppitaka, hunuko ko toppitaka ha watti lubde, musidɓe tedduɓe, wata hen koko wiyete carie dentaire. Ko wiyete carie dentaire woni ñaw ñiiƴe musoje. Carie dentaire ko ñiiƴe musoje woni carie dentaire. Ala ko addata carie dentaire so wona gandanɗa hoore maɗa salteyagal. Ala ko addata carie dentaire so wona salteyagal. Musidɗo men, ceerno men Ndiaye Saydou Amadou, o wi jontaɗo yo socco, sabu mooso bettat. Jontaɗo yo socco, sabu mooso bettat. Donc, musidɓe tedduɓe, en gandi ɗo, yontede nana e mooso, nana e hunuko, laaɓal nani hen, cellal kadi nani hen. Ɗum noon toppirɗen kuɗuɗi ɓen. Neɗɗo so ronkani, yo, so ne jogii ronkani, ene waɗa recommandé neɗɗo yo waɗ brossé hunuko mum, yo lawƴu hunuko mum, yo socco laabi tati par ñalawma. Nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, nde wonnon ko jontaɗo, ko laaɓɗo, omo yiɗi laaɓal. Kala nde o yiya, o yiyete komo jogii coccorgal makko. O wi o wondi sino wona no añji tampinde yimɓe, ma o yamir yimɓe ɓe kala waktu mo neɗɗo sallikto, yo socco. Eɗen gandi kam neɗɗo ko famde fof, e walla ko min wawi socco, ene wawi salligade laabi joyi, waktuji joyi ɗi kam. Ene waɗi yimɓe renoɓe salligaji, kono eɗen gandi kam, ce qui est recommandé kala waktu, ya taw ɗo wonde sallige, donc firti waktu fof fonno salligade. Ndeke kala waktu neɗɗo ne fonno, gandanɗa hoore maɗa soccade, yidde tengtidde, gandanɗa hoore maɗa laaɓal, yidde tengtidde, gandanɗa hoore maɗa yo neɗɗo laaɓ kadi hunuko. Nde wonnon neɗɗo, kala ne paaɗa e neɗɗo, so neɗɗo muusinima, walla so neɗɗo jalinima, way kono udditinima damal muɗum. Donc, no mooso woniri damal, neɗɗo jalanma walla moosanma udditanma damal ni, ndeke neɗɗo yo andu no hunuko ne ko kañum woni damal faade e ɓandu neɗɗo, damal faade e organisme neɗɗo. Nde wonnon kala ko neɗɗo ñamata, koye hunuko he rewata. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ɓuri noon so tawi ko neɗɗo ñamata, e ko yarata fof rewata koye hunuko, ɓuri moƴƴude ɗon to rewata ɗo, yahata hunde nde ene laaɓi. Sa ñaami ñamde lamdi, a rewni e hunuko ko laaɓani, andu ñamri ndi tunwi. Sa yari njaram laaɓɗam, a rewni e hunuko ko laaɓani, firti musidɓe tedduɓe ko njaram ɗam tunwi. Ɗum noon toppiɗen kunuɗe men ne laaɓiri, wasa wadde odoraji, wasa wadde gandanɗa hoore maɗa ɓorowo ɓorowo, wasa wadde heewi to jiiɗa neɗɗo. So huccite maɗa jiya mbadi no yooɗi, so jalanima ñiiƴe ne ɓawlini mbi kuƴum, walla ñiiƴe ne gandanɗa hoore maɗa ollini mbi buy, walla hunuko makko ne luuɓi, so takkima sara maɗa. Saha hay jama, so neɗɗo takkima sara maɗa, jiyata kaɗa runto, jiyata kaɗa donga. Saha neɗɗo lelo sara maɗa, wona hakkude rewɓe gorko, tawa gorko soccotako walla debbo soccotako, jomum so takkima sara maɗa, hay sa yiɗi haaldude mum a dogat. Yimɓe hewɓe ne doga rewɓe mumen, taw ko kunuɗe luuɓɗe. Rewɓe hewɓe ne doga worɓe mumen, taw ko kunuɗe luuɓɗe. Ha jomum saha noon, ɗum noon, musidɓe tedduɓe, jomum famata, jomum kadi tedda e mum, wiidema ya socco. Donc, musidɓe tedduɓe, ɗum noon ene jogii solution. So tawi ko debbo ene yiɗi joom galle mum yo socco, sa yeehi jeere waɗa feere ha keɓa borosaji ma ɗiɗi, cooda borosaji, cooda émail, mbaɗa habitude so gorko fini, so hadditima sarbe mum ƴetta émail, mbaɗa hen brosse mum ƴetta, mbaɗa hen émail seeɗa, dokka ɗum, ma ya soccoyo, tawa a wiyan ɗum yo socco, a wiyan ɗum hunuko mum ne luuɓa. Debbo, gorko ne so waɗi noon, so yeehi soodinima brosse, soodinima gandanɗa hoore maɗa émail, ari mbiɗoma ya looto noon, yiɗi ko ya laaɓ. So tawi neɗɗo o huuli ndiyam, huuli ndiyam ko pop, sa nawi ɗum ndiyam nder tarode, a wi ɗum ndiyam ma nan nder tarode, a yi musidɓe tedduɓe, ummoto yaha lootoyo. Donc neɗɗo ne wawi wiide yo neɗɗo socco, ene wawi yiide yo neɗɗo laaɓ, tawa wonani dukirel mum, wonani jandel ɗum, wonani yenni ɗum, musidɓe tedduɓe, laaɓa, hunuko mum laaɓa, gandanɗa hoore maɗa wasa addude ko wiyete carie dentaire. Mbiɗen brossage, lawƴude hunuko mum, so neɗɗo ronkani yo won laabi tati, so ronki yo won laabi ɗiɗi, e ɗiɗo laabi ɗiɗi kadi brosteɗe. Eɗen beltini Laawol ɓurngol wonde important ngol woni nganndanɗaa hoore maaɗa brossage jamma, jamma ko adii ko joomum ne lelo. So ɗon teski ñiiƴe muusooje ɓuri heewde ko jamma. Ñiiƴe muusooje, kala gonɗo e ñiire muusoore ko jamma ɓuri waawde tampinde ɗum. Carie dentaire, microbe aji ñiiƴe ko jamma ɓuri waawde tampinde neɗɗo. Won noon ko jamma neɗɗo deccata, alaa ko neɗɗo ñaami haydara ko sahaa mo decci o, nganndanɗaa hoore maa ko ndeen carie o wonata e liggaade. Donc, en nganndi no rafi muusirta ñiiƴe jamma ni, no ñiire muusoore waawata tampude neɗɗo jamma ni, ko brossage ndeke ɓuri wonde important ko jamma, musidɓe tedduɓe. So neɗɗo ronkaani caggal nde mbaɗɗa ko mbaɗanɗa ko fof, ko adii kadi leloyo. So a ƴetti, a ƴettu brosse maaɗa, brosoɗa. Saɗa brosse o ne, brossage fuɗɗorto ko dow, fuɗɗorto ko les, faya dow, fuɗɗorto ko les, faya dow. Saɗa brosse o, puɗɗortoɗa ko ɗakkudi maaɗa les ndi, brossa ɗakkudi les ndi. Après, gona e brosse ɗakkudi ndi, aɗa brosse ñiiƴe ma gonɗe les ɗe. Caggal ɗum noon, paya dow, paya ñiiƴe dow ɗe, brosoɗa ɗakkudi dow, brosoɗa ñiiƴe les. Nanna brosse o kadi nder ñiiƴe to, ñiiƴe waɗi ko nder e boowal. Nanna brosse o kadi bannge nder o, puɗɗorɗa dow, aɗa fayi les. Taw ko ñiiƴe les ɗe, paya ha paya dow, puɗɗorɗa brosse ɗa baya ɗakkudi dow nder ni e ñiiƴe dow gonɗe taw ko bannge nder. Donc, ko ni neɗɗo waɗata brossage. Brossage ko famɗi fof yo won minitaaji 5. So famɗi, famɗi, yo won minitaaji 5, musidɓe tedduɓe. Neɗɗo brosse o haa laaɓa. So gayni lawƴa brosse o seeɗa, ƴetta brosse o waɗa e ɗemngal mum, lawƴa ɗemngal ma haa laaɓa, haa laaɓa, musidɓe tedduɓe. Sa waɗi ni henen jamma, sa fini, ma taw hunuko ma ne laaɓi. Sa fini a salligiima, aɗa waawi haccitaade haa reedu ma heewa, aɗa waawi waɗde ko mbaɗanɗa haa ngayna ko adii kaɗa dawa, ƴetta brosse ma brosoɗa pour salaade, pour ittude odeur o e pour ittude ñamri ɗakkiinde e ñiiƴe maaɗa. Heewi noon yimɓe ko fini subaka, ko adii kene kaccito njaha brosoyo. Nde won noon jamma ɓe mborosaaki, ɓe piñata kala mo borosata ko jamma. Sa fini ma taw hunuko mum ne heewi, ene heewi tuute. Kala mo borosata ko jamma, ma yii saha fof joomum ne sirƴa. Ko njiyata koorka, yimɓe heewɓe ne tuuta, yimɓe heewɓe ne cirƴa. Mo njiiɗa fof joomum ne tuuta, ne jogii potuuji mum ne tuuta heen. Hay dara alaa ko saabi ɗum so wonaa joomum borosaaki. Min wi, kala e mon cuutannoɗo, yo joomum caggal nde humti walla caggal nde hejji haa reedu mum heewi, yo ƴettu brosse, brosse o haa laaɓa, ƴeewa ñande heen so tawi ne tuuta walla ƴeewa ñande heen so ne sirƴa. Sa humtima gayni ƴetta brosse ma ɗumina, musidɓe tedduɓe. Avant hejjaade walla sa gayni hejjaade brosoɗa, ƴeewa ko adii waktu no yona noon, ƴeewa so tawi aɗa ñalla sirƴude. Ma yimɓe nganndu cirƴe keewɗe saboto ɗum, nganndanɗaa hoore maaɗa ko hunuko nganndanɗaa hoore maaɗa. Sa ƴeewi neɗɗo brosoɗo subaka, so fini subaka ko adii ko mo broso, kala no njiiɗa mo hunuko ne ɓula ndiyam, kala no njiiɗa mo hunuko ne ɓula tuute, kala so njiiɗa mo omo tuuta, firti nganndanɗaa hoore maaɗa ko brossage. So neɗɗo lawƴi ñiiƴe mum, so neɗɗo soccima, nganndanɗaa watta salivation, tuute keewɗe, ɓorwo, ɓorwo addata tuute keewɗe, ko wasde brossade. Nde wonno taw ko ñiiƴe ma ne ɓorwi, taw ko ɗemngal ma ne ɓorwi, ko ñaamɗa hanki ne koli heen, ko ñaamɗa hecci hanki ne ɗakki heen. Musidɓe tedduɓe, ɗum waɗi saha fof njiya hunuko ma ne ɓula, hunuko so laaɓi ɓulata jamais. Hunuko so laaɓi ɓulata. Noon yo ɓe toppito brossage o mbiɗen haa teŋti e brossage jamma, ko adii ko neɗɗo ne lelo. Musidɓe tedduɓe, ñiiƴe so laaɓi, hunuko so laaɓi, aɗa waawi takkaade sara neɗɗo ngewtidon, neɗɗo hersata hulde, hulta ɓuucaade ma, nganndanɗaa hulta, nganndanɗaa hoore ma takkaade ma, yewtide ma haa teŋti couple noon woni resondirɓe, resondirɓe. Nde wonno noon so yimɓe ndesondiri, so leliima, ene poti huccondirde, ngona e yewtidde, ene poti huccondirde, ngona e haalde daaɗe les, tawa sukaaɓe nanata, tawa mawɓe takkiiɓe tinta. Musidɓe tedduɓe, oɗon takkodiri, kunuɗe mon ne takkodiri, saha fof mon e mon fof ne yewtida e goɗɗo on. Ɗum noon moƴƴi taw kunuɗe mon ne laaɓi, taw hay gooto rejetta odeur luuɓɗo. Musidɓe tedduɓe, tawa nde won noon hunuko so luuɓaani tan uurat. Hunuko so uuraani tan luuɓat. Hunuko so uuraani tan luuɓat. Donc, ne toppito hunuko mum, hoppito odeur o, asa waɗde odeur e henndu bonndu, nganndanɗaa hoore maaɗa tawa mo njewtitta o, a tampinta ɗum, a lorlata ɗum. Oɗon mbaawi yewtidde, hulata ɓuucaade ma, hulata embrasde ma, hulata nganndanɗaa hoore maaɗa takkaade sara maaɗa. Ɗum noon nganndi, ɗum noon dañata koye laaɓal. Toppirɗen laaɓal. Laaɓal wonaa sara e neɗɗo. Yo Allah rokku en nande e jaɓde e faamde e gollude ko haalaa ɗo ko, musidɓe tedduɓe. Ko musidɗo mon, sehil mon Ghali Abou Ba, arno yewtande en jewtal men ko faati e buuɗal yurmeende. Eɗen ɗaminno hannde ma ɗaccon haqqe noon, en keblaani yewtere nde no feewi, sabu ɗaminoɗen ko ma bani men debbo Fatimata Zahra Sow, ko kañum ɗaminɗen, ko kañum dokkuɗen alhaali o yo waɗan en yewtere men hannde ko faati e alhamisa. Ko hanki jamma noon keɓɗen message makko, Message makko noon wonde omo nanngi no feewi, o yiɗi noon arde heen. Njiɗnoɗen yewtude ko faati cancer, tawa kadi ko cancer col de l'utérus e cancer de sein, woni rafiiji rewɓe hannde keewɗi tampinde yimɓe ɓe. Ko ɗum njiɗnoɗen hannde yewtude, o yewtan en. Nde wonnoon koye oon fannu o yaari, kono kadi o holliri kanko ne ko jogaaɗo, ko Allah nganndanɗaa hoore maaɗa ko haala Pulaar keewiide, jeyaaɗo jeyaa ko rondi. Ɗum noon kadi ñalawma wona gooto haa inchallahu semaine prochaine eɗen njaakori ma o ara e nden yewtere, o yewtan en ko faati e cancer, o haala en ko woni cancer, o haala en ko woni cancer de sein, woni cancer enɗi, o haala en ko woni cancer de col de l'utérus, woni cancer uji terɗe rewɓe. Nde wonnoon ko huunde heewnde hannde nde yimɓe poti anndude holko addata ɗum e holno renterte e holno safrete. Musidɓe tedduɓe, so Allah hoddiri, ma en jewtu ɗum alhamisa goɗɗo, taw koye ɗemngal Fatimata Zahra Sow. Ɗum noon on ñaagama, banndiraaɓe sehilaaɓe, kala ko selli e haala he ummi koto Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Kala ko ñawi heen koto banngam ga ummi, on ñaagama heen yaafuya. Noon njiɗnoɗen tan haalde ken nafa yimɓe. Ɗum noon so neɗɗo nani heen ko metti ɗum walla ko faamaani heen, en ñaagiima heen yaafuya. Salamu aleykum wa rahmatullah. Musidɗo mon, sehil mon, Ghali Abouba.